mone kala inde mun e yettode mum metti kam da ko sosoɓe ñaamo ñebbe ne ɗum ɗon en calmini musidɗo no wiyete kadi Moussa Dieng Dieng wi kam sosoɓe ne hamni tan wala kadi ko addarama sosoɓe ɗum noon on calminama on juurama on beltanama onon janggoɓe janguinoɓe nde tawno ɗemgal ko guura ceerno Ibn Bawi ceerno Jalal indimo wimo Baba Soukara e ceerno Ibn meeɗi widemi ɗemgal ko guura o wi guura ko ma reene so reenaka so satti heege waɗata o wi heege nge so safraka so jombani tan maydere wata hen nde tawno inem aada wawa heyɗude wonda e heege nge duumo ɗum noon ɗemgal men ko guura men teddinen guura eɗen keewi yiide paaɓe ɗi cokete wonno remgol ne muusi ndeke ɗum noon gandal kadi ne muusi kadi gandal ko kañum woni puccu daɗo puccu fof kadi ko gandal woni caabi walla mbiyen coktirde kañum sottata dammuɗe fof mawɗo Malick Sy yalla yurmo yaafom bawam guiɗam o meeɗi wiide heewiɗo neɗɗo naati nder suudu mum udda suddo mbajjo tellina harkille walla mbiyen fabion diila ha feewa sikkane suuri o wi kono ko on ɓuri wirtade holko wirtimo windanam ɓata kam jangganam ɓata kam on bindanɗamo walla on jangganɗamo so welama o surtuma saabu o janggi ko woni sutura maɗa ñaro wela ko o surtuma ɗum noon janggen jangde kala mo janggani ko gumɗo kadi gumɗo mo wumtata ndeke noon sen daari majjere en daari gandal mbaɗen ɗum kadi moɓɓugol guite moɓɓen guite men e nder kojomaji ɗiɗi oɗon jiya te wonko jiiɗen ko ni gandal wayi ɗum noon on jangguinɗomo a wawi yobdemo eɗen jetta noon on mo ganduɗa huɗɗaniɗo en ko ganduɗa ko danki gayna ko jiiɗoɗen ɗum to Kucala Mamadou Amadou yo Allah jurno gurdam makko ñanden ngabbumo e nder danki gayna ko noddum Ceerno Jalal mi woy saabu oɗo gorko pullo dariɗo eɗen mbawi dañde hono makko hen ha heewa yallah hebbin hono lekki pinal fulɓe hono Ceerno Jalal Dine Ba kono en jii Mali ko ganduɗa en meeɗa yiide o mahi ko galle makko o waɗi ko étage dow e dow waɗi kala ko miijiɗa ene wona e galle ene sohle ndiyam mum courant mum kono kanko Mamadou gaddi ɗum hayso tawi ko dental wallimo ko dental woni doole galle on wawno wadde inde makko kono o wi galle o watta inde makko saabu janggo so maayi nden ɓesgu makko ronda galle o ko galle pulago tan waɗa hen kala pulloto immi jippo hen kala pinal kadi ngal miijiɗa nana e nder mon tan kanko o jottori o imminimo kadi ko Amadou Hampâté Bâ ko ono fofirta ko goɗe mum kadi o rewinto ɗum noon Amadou Hampâté Bâ so innama e Sénégal tan mone foof ne foti andude holɗon Amadou Hampâté Bâ yallah wallu en yallah jaggan en yallah hokki en kadi hakkillaji nanoji noppi nanoji hakkillaji jaɓoji jangga janggina enen eɗen jogui fartange goto mo ganduɗa eɗen mbawi wiide tubakoɓe ngala ɗum ɗemgal gongal ala ɗum dokke kam kaɗam mangu amen kono koɗo dogananmi mi doga e cabbi men e kore men e lebbi men nde tawno enen hunde foof ken wemnanaɓe kono ɗemgal men ngal ala hono men kadi ala woto hay goto funto hoore mum hande sen daari hay leñol leƴƴi men goɗɗi hoddiɓe men ɓe hande so dewle mabɓe ɓe ƴetti ko cosaan men aada men hande sa yi a yahat France pilma toon dewgal taw jomum ɓorni ko cosaan men ndeke enen gonɗen koye dawol ngal ganduɗa eɗen foti ɓamtude koye men saabu yimɓeɓe enen daara en ko ɓuuri musde foof hande ko tampinen ko ɗiɗo portable uji portable arduno e aduna he komi nodduma jabbol hande porten nokku naggam jabbol kaari sankima walla jabbol kaari sen hankadi nam en ƴetti gurdameji mumen fof en mbaɗi hen hande aɗa naata e galle calmina donkani salmitede onon sukaɓe rewɓe ene bone worɓe kono koye rewɓe kaldani tukkoɗa aɗa defa kocca téléphone ma aɗa heeɗo liɗɗi cuuma so jomum namdimama ala ko jaabiɗa te dewle kewde ɗum bonni hande jooɗoɗa aɗa wonde joom galle maɗa oɗon jewta ha téléphone ma sona ɗo soni ɗo aɗa andi ko jomum haalta ko an a wawa jabade ene adda sikkitare ndeke noon téléphone aji